nde tiddube hediyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international on mbiyama jaam waalo e moon jaam hiire wonde moon nandi no koɗi mbaɗi sotol ko Abdoulaye Hammady Sarr yettinani ɗoggui toon kabaruji ɓuuri tengtode ɗon yontere taw ko inde jobbo TV international koye nder ɗon ko wiiteno rampe rampe ne waynan toɓa donc la rencontre des acteurs et mouvement pour l'émergence e gaddagol hono Hammady Dieng nder ɗon hollitama ene wayno hitande kala ko yowiti e hono yimɓe tawa ɓen ɗon ko walla rewɓe tawa ko sankoraɓe joom galleji mumen walla kadi sukaɓe ɓe ganduɗa ko aliyatimeɓe sankoraɓe koye tewno jignaɓe mumen worɓe nder ɗon hollitama e kala saaha ene mawdini kono sen dutti ma caggal seeɗa programme o walla mbiyen goti hono lelgo ummori ko toyno leydi gabo joom suudu mara bongo ene wiye lusi ko onɗon ƴeewi ƴewti wi kadi yontinde ƴeewi ko wiite ono caɗele tawɓe ɗeno caɗele ko sukaɓe ganduɗa aliyatimeɓe jogoto kala saaha caɗele jiiɗa wadde hunde walla jiiɗa janggude walla ko jiiɗa wadde tan ko wiite hono gueɗe ɓurɗe ɓurnade taw ene ngakkire ko yewti e hono wonani hono mbawko wonani kadi rewɓeɓe koye mumen wonna rewɓe jooɗiɓe walla rewɓe sankoraɓe jignaɓe mumen ko nder ɗon kanko oɗon debbo mo ganduɗa ko joom suudu mara bongo gardino ndenda leydi gabo nder ɗon o haaɓe hen ha ñalawma o heptina e nder windere nde kala e nder ɗon noon kala nogasdete lewru juin nduleɗe ɗu gonɗen ene mawni nder windere nde kala koye nder ɗon Hammady Dieng kañum hoore mo nowitade ko ɗum ɗon e kañumne kadi ma eto wadde ɗum ɗon gam wallude noon ko wiyte hono ɓeɗon aliyatimeɓe wonda nde kadi ɓeɗo rewɓe sankoraɓe ko wiyte hono jinnaɓe sankoraɓe ko wiyte hono joom galleji mumen e nder ɗum ɗon noon hikka waɗi duuɓi joyyi ha yaade nangue hitane foof o waɗa ɗum toyno hono grand théâtre o sakkiti wadde noon ko hitane ujunaɗi ɗe sappo jeena 2019 sikala yimɓe gandi holko joomna saba mum ko wiyte hono ñaw onɗon ñaw ko ñaw biyaɗo hono corona e nder ɗum ɗon gila nden o jooɗi oɗo sahne no fuɗɗi simo jannogas nduɗo lewru o waɗi ko toy noon grand théâtre ɗo fuɗɗi ko guila subaka ha wonande kikiɗe hedde takkusan koye nder ɗum ɗon noon to banggue alquran allah teddi ɗo ardi ɗum ko ceerno aliba kañum albe almuɗɓe muɗum ko ɓeɗon gaari gam janggude walla jippinde kala wiyte hono alquran allah teddi ɗo duwonade kadi kala ko wiyte hono konɗo ene cukol ɓe ganduɗa ko wasɓe ko wiyte hono jignaɓe mumen worɓe wonande kadi ɓeɗo en rewɓe ganduɗa ko wasɓe joom galleji mumen nder ɗum ɗon wayno kanko ceerno aliba waajima ɗum dendagal ɗuɓe leydi sénégal naɓe wonani gore kadi ko ɗon chéri ismail gumborin toyne hono cilloñ onɗon hoore muɗum kadi waajima kono kadi haali ko heewi ko wiyte Hammady Dieng waɗande toon darde ɓuurum e golle muɗe neware muɗum kadi holli to wi alhaji Macky Sall hoore ndena leydi sénégal yo wattu haqqille muɗum e wonande hono Hammady Dieng koye nder ɗum ɗon no wayno kanko kadi Hammady Dieng nde o haali dowi foof dewi koye dow teddugal hoore leydi ndi kono noon eno caggal on ɗon walla less muɗum ko Abdoulaye Daoud Diallo jagoɗo kadinalgal witeno coporeje kañum waɗa to banggue teddu koye dow teddugal muɗum wonde to banggue worɓe to banggue rewɓe wonande hono mennoɗo wonde jimɗo jagor l'ancien premier ministre or woni hono Aminata Touré gandiraɗo mimi ene wayno on ɗon kadi ko dow teddugal mbiyanno on ɗon woodi marenne nde ɗum waɗa nde wayno kanko Abdoulaye Daoud Diallo o yiyaka ɗon kono noon alhaji Macky Sall kañum yo wonande neldi ko wiyte hono seeto muɗum kono noon Aminata Touré kañum kam ko kañum yaɓɓi ha yetti arti kadi e seeto muɗum moola nango moole e nder ɗum ɗon ene wayno kanko Hammady Dieng nde o ƴefti konngol nde o haali ko wiyte hono ñalawma o holli kadi hono yimɓe ɓe ganduɗa jettoru mumen hollitel holko jeeyi sababu o darano kala ko wiyteno ɓeyɗen sukaɓe kalɗen joni walla ɓeyɗe rewɓe jaktinen joni caggal ɗum ɗone kadi holliti o ruttima seeɗa to banggue holko jeeyi sababu e nder ɗone no wayno kanko Hammady Dieng so mbuɗu makko so tanka makko hala ko hocci walla ko hoccidi ko gam wallide ko wiyte hono ɓeɗo enna sukaɓe ganduɗa ko ɓe kalen ɗo joni ɓe ko joguiɓe caɗele e kala fannu e kala nokku e kala saaha e segal ɗumone kadi ne wayno kanko Hammady Dieng nde o ƴefti konngol nde kadi o siftori en wonɓe bandiraɓe meɗen tawa jeyanoɓe rampe oɗo saaha nane e to julɗo diasa e wayno ɓen ɗonne kadi o siftini hen yimɓeɓe e segal ɗone kadi o yetti kadde jettoro alhaji Macky Sall e dendagal kadi o salmini kadi o bismima ko wiyte e hono gandagal bandiraɓe nder ɗone kadi ne wayno gueɗe ɗe juɓɓinama jonnam ha fewi sibo guila to haale saɗa wayno yimɓeɓe foof ma kewi tigirigui guila noon to banggue lamɓe ha to banggue pelle rewɓe ha to banggue pelle worɓe ha to banggue serenɓe ha to banggue nalankoɓe koye nder ɗon noon ko nande banggue nalankoɓe hono Mansourou Dine Seke gotoy e yimɓe mo ganduɗa jeyaɓe hono dande leñol mo alhaji Baba Baydi Mal ene wayno kankone kadi o ari o yimɓe ɗon ko wiyte hono jimɗi ɗiɗi cegam ɗonne kadi ko wiyte e hono ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ɗon sukaɓe kadi ko oɗo ko wiyte hono junjungaji wonde ɗon sukaɓe jeli fo ɓe ɓenɗon koyemen kadi gaari hen waɗi hen gueɗal mumen to banggue hono piñal ngal walla to banggue
jokkiro cagam ɗon kadi no wayno kanko Hammadi Diang o jokkodiri dow jokkodiri nde koye jandiyankoɓe guila e radio ji ha e télévision ngaji o haali holkoje Issa Wo cagal ɗon kadi o haali kodin erango makko faade dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe kaw rewi tawno gueɗe ɓurɗe ɓurnade tawa wona to banggue ha joni hono caɗele sifini bandiraɓe toon hender noon sone ƴeewi koye te oɗon nata ɗe son ƴeewi nata ɗe koyno mbimi touré mawon jiɗon na haala cagal ɗone kadi wite hono sukaɓe alyettimeɓe mawon jiɗon ɓe gondi hono ceerno Aliou Ba en mbimi touré hoore muɗum mawon jiɗon ɗo ƴefte konngol gaam yettude hollidde hakkude muɗum e hono bandumo gorko Hammadi Diang koko ɓooyi so woni duuɓi capantati walla ni bon tawa ɓuuri duuɓi capantati wolliti kadi hono darde Hammadi Diang darde muɗum e golle muɗum yidde ɓum leydi Sénégal ene waɗi ɗum ɗon fof no wayno kanko mbimi touré o heeɓi hen haalde sitini bandiraɓe tan wonande kadi hono bandiraɓeɗen guila e ñeyɓe haara banggue awluɓe cagal ɗone kadi ene wayno kañum e koyɓe men kadi gaddi hen koyde hono golle men guila e yettoɓe ha e ganduɗa hoore maɗa kadi askinoɓe ha to galle Hammadi Diang walla nokku muɗum goɗɗo ene wayno awluɓeɓe kadi ha tonni hen ko ɓurtinti woto ene wayno golle ɗe jobɓi jooɗi peewi mbiyen yen battinimo wuuri gummoɗen ɗon ɗo koto banggue dawrugol nde leydi Sénégal mbiɗo banggue ko wite hono député Bara Dolly Mbake caggal kande haalno ko wite hono biyate bonde kañum hoore muɗum koko waɗa e haaji hono dumbirdu ndu walla men koko soka wonani goto kankoye hono Décce Fall mo ganduɗa Ahmeda Aydara e kañum hono Mame Diarra Fam en waɓe ɓeeɗo ɓe kalɗen kañumen wonani hono sardiyanko walla men ko wite hono député ji jafoɗo nde koye nder ɗum ɗon noon ene wayno wega e mamɓe ponno ñawede ko ndende alarba nde kono caggal ma ene wayno ono ñawore nde faɓɓitama kadi ha ñana wonde koye nder ɗon ko wite hono kanko Ahmeda Aydara mo ganduɗa kañum gardiɗo mairie ville Guédio Ay kañum ko ñande aljuma foti ñawede noon yo yimɓitini yo gandire noon e nder ɗon noon ko yowite ono yeewi askan wi ene wayno ɓen ɗon kañum en ene wayno kolliti e wonande gala hen hande gala hen janggo yowite ha joni e hono gueɗe ganduɗa ko yewti e hono ko fati e hono ndiɗon juɓɓude yuɓɓani yoɗɗani fewande noon gala hen hande gala hen janggo wiide kadi ene wayno démocratie o natti e kala fannu eyyi cagam noon noon bandiraɓe tedduɓe sen gummbiɗo holto kuccine holto paaɗen mbaɗa juran jeena ha to enayyi kono banggueji leydi ndi noon ko leydi Mali toone kadi ene wayno caggal jangu waɗi e kala saaha pittali kewɗi keewi hen sankar kene won hakke temedere e capan tati e ɗiɗi wayno ɓenno foof keewi hen sankar te ala ko jeyi sababu nou sona ko wite ɓeɗo yimɓe bonɓe bonnoɓe mbad boni yankoɓe ɗe terroriste en walla jihadi yankoɓe nden ɗon noon kadi ne ƴewande hollitamen wayno ko ɓiɓɓe fulɓe ɓuuri hen halkade eyyi caggal ɗon kadi nder ɗumɗonɓe kolletimi mbi ko alay saago ɗum ɗo waɗi nena ɓe mbawa wadde hen kuugal e nder ɗum ɗon hollitama kadi ene wayno kamɓene oɗo saaha lendi foof koko suuni hano fewi sanne ɗumɗon wayno wona buuɗo leydi Mali ñande foof ko wari warama ñande foof wari warama wonani ɗon tan kadi ha to banggue leydi Burkina Faso ha to banggue leydi Niger e kala saaha ene wayno ɗum ɗon ene heewi wadde ni ene ko noon ɓuuri tamputiri ko wiyte hono leydi Mali eyyi caggal noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe jobbo TV international e nder ɗonen mbaɗa jura jara ha tonno banggue leydi Afghanistan ɗone kadi ene wayno caɗele mawɗe nanɗone caɗele noon ko caggal nde leydi yerɓi nde leydi yerɓi nde kam won hakke uyo yimɓe limtinɓe ɓuuri ujunere innamade tati laari hay goto hen fiɗɗani nafru kamɓe fo ene wayno ɓe kawri hen ella dial kono noon kadi haɗa ɗon tan wonande ha e oɗon saaha caggal nde waɗi yimɓe hewɓe barmuɓe hay ɓen ɗone koɓe men kadi won hen dadɓe kono noon kadi won hen ɗaminaɓe ɓa taw ko juuri ha jurtade jomiraɓe mumen sababude hono gueɗe ɗe musde hano fewi sanne koye nder noon yoga e wonande hono pelle taɗon pelle kadi ko pelle daraniɗe kalkoyti e hono ɓural e ɓamtare e faabade hakkidde ko wayno hono croix rouge wonanon hono croissant rouge ene wayno kamɓe foof ɓe jeehi toon gaam dandude kalkoyte hono ɗiɗon pittale ganduɗa mbiyani mbaɗani tinani matan tan ha ko wite hono ɗiɗon caɗele ñande e mumen caggam ɗon kadi bandiraɓe teddu ene wayno sen ƴeewi to banggue windere nde kala e nder windere nde kala hollitama oɗo saaha ene wayno ko wite hono corona o e corona e hoore muɗum ustima tigiri ko
ɗon ittata ha oɗo saha won ɗo dillata seeɗa ha tengti wayno kono leyɗele farayse ɗe hewde famɗude ene wayno corona ene dilla toon ha oɗo en saaha cegam ɗo ne kadi wonande to banggue changement ji climatique ɗi mbiyen guy toon waylo waylo to banggue ɓuɓdi ndi e kala saaha teskama kadi ene fuɗɗo jaalade enen fuɗɗo kadi tigui tigui sarade nder windere nde kala bandira tedduɓe Allah jaron jarama saago Allah saago moɗon sawtol ko Abdoulaye Hammadi Sarr wono gaam haalande toon walla yewtan ɗon ko wite hono guedetaɗon gueɗe kadi gueɗe ɓurɗe tentude e bando nder ndeɗono yontere taw ko inde Diobo TV international e nder ɗo noon bandira tedduɓe Allah jaron jarama saago Allah saago moɗon yo ko rewa Allah jaaɓe wonno ko Abdoulaye Sarr hay soko lawol.